yamɗe jeeɗiɗi silmaji capantati woni Dakar lamorde Sénégal kon waktu yoni to Tambacounda funnague leydi ndi. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jaam Allah waale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko aljuma go'o lewru jeetati ɓuuri hitande ujunaji ɗi nogas e joyyi ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi oɗo subaka labɗo laɓaɗo Sénégal gorma o fuɗɗat golle mawɗe hande ɗum woni darnude peeje ko ɓamtata faggude leydi ndi ko hoorejo jagorɓe ɗe inde makko ko Ousmane Sonko kanko du hollata ngol lawol kesol e yeeso ɓiɓɓe leydi ndi kañum e wallidiɓe kay gollidiɓe laamu ngu hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye tawtorta nde ɗo jonde ma en gartu hen to Burkina Faso no gasa jaydiyanke soke e kaso saabu ko humodiri e golle ɗe o waɗi ɗum ko kuulal kesal wonugal e ƴewtede o saaha nde ɓoore jaɓama e batu jagorde allarba faltiɗo saria no hani wotude saria no hani wotede to suudu sarriji haade muɗum gollirede dilloɓe janiyankagal ɓawlini jeese ɓe kolli mette mabɓe ɗum no wawi ruttinde leydi ndi caggal holli yoga e mabɓe to guine toɓo mawgo waɗi Conakry lamode leydi ndi hecci hanki jamma yimɓe jeeɗiɗo mayi hen majjuɓe waɗi bonondaji mawɗi teskama sifa ɗam ndiyam hewani teskede e nder ndi leydi na mbiyen e nder lamorde nde tedduɓe mayen gartu hen